alahira fuɗum fotan e noyi sammama ko heɓete ha alahira kam ko huweta duniya heɓete alahira ha alahira kam résultat woni ha ton na kugal woni ha ton ta yettake ha ton kam examen ji ma pat calake a wari ha gaɗa andana résultat maɗa ko huwete kam ha gonɗen ha ɗo man ɗo kanjum o latti ha duniya ko wiɗi ɗum latti ha ko ha ala ko ma ha alahira bo gam ha alahira on ba ton ta yettake ni jatawa ko ɗum yiɗi goman jatawa ko kuuɗa man dede ko woli dow majum man woni rabita man e ɗum ɗume innaha rabitatun uwa fillah nda ko woni kadi ko woni ko o wi pat kam ƴamde majum ɗon waɗa ha duniyal ɗon en luray ƴamde majum ɗon waɗa gam ta a waɗi mboɗenga fu gam duniyal ɗon guiyata mboɗenga maɗa sike nga yahata ha alahira banta a waɗi hallede gam duniya guiyata hallede ma ɓurnal halledeji fu ɗo man bota a waɗi ɗum man ɗo ha alahira ha duniya man ɗon a yiyan ɗum kala woɗene nde goɗɗo waɗi fu o yiyande ha duniya kala nga hallene nde goɗɗo waɗi bo fu o andi fu akanko nde artata nde fiyay de ko nde fiyatana mako ngam yo ha alahira ton tawoyten ko kuuɗen gaɗɗen woni iwatu fillago ha alahira ton ma jeyeten tawen a seema nda ɗo wani kadi en kuwi gam Allah man nda ƴamde go nde wari jotta kam koten ƴamde meɗen gam ñamen ƴamde meɗen woni e ɗume woni ɓendallo man bo ko winda ɗum lattoto ɗum aljanna gangan goɗɗo nastata alahira man ayi woodi intérêt ji ɗo keewi ɗi latti en ɗo kuwa dalila muɗum ase habbati fillah kam ɗo kam wiccini ɗi kam pat kadi wari joguitake ngolɗo ɗo kangol ngol woni habbati fillah kanjum o wi pi laafi gayri ha mbiya ko luuti tana ɗiɗi bolwona ɗiɗi kam fu ɗi cakkinama sike bana ni o wolwiya ko wolwata bo o waddini en ayaji e qur'an tati e ko naneten ɗo to a yiɗinimo gam jawdi ma ko to laafini accan a wañan ma yiiko mo samma e to a yiɗinimo gam ɓiiko to hokkayima ɓiiko man ni a wañanmo man ta a yiɗi kala intérêt ma kam nde dartande duniya wiyan kam to nde sottini an kam wala makko hawtima ɓe mako sam nani sike amma jawmirawo subahanahu wa taala wi alahillahu yawma idin ba'duhum li dadin aduwwun illa almuttaqun sobiraɓe ɓe wolwanteɓe ɓe kam yawma idin ñalade nden woni ñalawmare dargal ba'buhum yoga maɓɓe li ba'bin her yoga aduwwun ɗum konne en woni yidraɓe duniyago kam ɗum konne sobirago ɗum konnegu illa almuttaquna se hulɓe Allah yittirɓe nde gam Allah go kam kamɓe kam sobago maɓɓe lutta illa almuttaquna se hulɓe Allah kamɓe kam yiide maɓɓe nanema gam Allah ɓe gingitiri nden kam ɓeɗo yiide maɓɓe ɗo jokka ko hande nde fu yiide maɓɓe jokko ha alahira bo ɓe jawa ko ɓe yiide maɓɓe kadi nani ɗo woni aya aranan kanka o jangi gonan ka suratu zuruf ha aya gonan ka aya 50 hawtugo ɗo ko marɗen haaje goo o wi innamal mumini noni derɗiraɓe noni mumini en ɓeɗo ɗo iwatunɓe derɗiraɓe e ko waɗi ɓe derɗiraɓe nagam muminuno o wi sike gam ɓe mumini en ɗum waɗi foof yittidirgo hakkude maɓɓe kadi wadde derɗago maɓɓe goo ɗum imanako maɓɓe goo ngun foof yawtugoɓe kadi ko ɓe lattino aran ɓe kawtay ta yiɓe ɗum bolwone haala qissa annabo en haala annabijo sallllahu alih wa sallam ta yi annabijo mum sallah ummake o huuti madina o tawa goɗɗo ha madina o howa goɗɗo ha makka o wiya mi sofri mi wawtini mi derɗiniri wayne ɓe wayne derɗirago nguye jotta o tawimo ha toon o bo ummi ha to a see ɗo kam haala dinago waɗi ɓuuri o haala duniyago kadi jawmirawo subahanahu wa taala o tindini yaake mumini en noyi ɓe gonata kam accu mumini en a sadiqina gonɗuɓe dow imanako maɓɓe ngun nguɓe mari na ɓe mumini en cokum noon muminaku kam to a wi asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammadou rasulullah giyanɗo ma kam wi imanako man noon to ha gonɗina imanako ma kam kuura be ko mbiɗa man kadi ni woni a waɗi imanako ma noon kanjum bo o wiyata ɓe konngol jawmirawo subahanahu wa taala ha fayin o wi wal muminun wal muminat ba'dhum awliya'u ba'd ha suratu tawba o wi wal muminuna mumini en worɓe wal muminatu e mumini en rewɓe ɗo ba'dhum yoga maɓɓe awliya'u ba'd ɗum heniɗɗiraɓe yoga woni sobiraɓe yoga gam to mi sobajo on tokkidiranɗo ɓe goɗɗo woni sobajo goɗɗo man ni kadi awliya o babin ɗo ayi buna on ɓe ɗon giɗi ɓe wayunasiruna on ɓe ɗon balla ɓe kadi ayiwal iwa ya onon derɗiraɓe julɓe ma atmala min su'ur hunde kaye fiire wo'ini ibde ko hakkilo famata herɗo hunde kaye fiire wo'ini be ko hakkilo famata e ɗume hakkilo famata bi anna kulli muwahidin be kala gotinɗo Allah wi Allah deweteɗo goto ala waccil ardi dow jiya dow lesdi ɗo fuu ɗo ɗon huwa ahullahu kanko o derɗirawo tanamako man ɗo o to oya bo wi ban noon ni on derɗiraɓe to oya bo wi ban noon ta mbiya yo
sey to haɗo sey to ni be sey to ni kay ta nani wayna jullo imana ko mako ɗum mari imana ko jullo wodi hali sol o hoyo nandi ɗum sike bi jasadil wahid o nandi ɗum ɓe ɓandu woru ndu hawti noon no wi haadi sol man kam masalul muminuna fi tawaddudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadi jastaka mina uwan tanada tada alahu sairu jasadi fi sari wal humma ni kadi annabijo wi terɗiri sobirago ngun ko wiyata her ɗon man ha ɗon man ko wiyata kam ɓandu ɓi adama aɗo waɗi ɓandu ma banni ɗon en ko dede ko annabijo wi mbiyata sike aɗum mari ɓandu ma banni nda ɓalla kam ngaɗo heewi gam hoore ha kosɗe nga fuu ma ga accagal timatel ngel ɗo nga accagel kangel bo gara ha hoore ma gel ɗo wara ɗon nawa to wari ɗon nawa noyi jemma fuu wela kawtima ɓalla ma fuu ngam jama kolel ma ko ɓurnal magel fuu jamum ha hoore feɗengu ɗo woni nawan e ko haɗitima ɗanago sike haɗe ɗanago ɗum ɗon waɗa kala goto meɗen fuu en andi guiyel noon wara tufa babel gotel guiyel ɗo ngel tufata sike ɓalla fuu ummoɗon nawa to memi derɗa juuɗo ka fuu sey mema hama to nawimo nawe to welimo wele ko ɗum ɗume to nawimo nawe to welimo wele gam ɗume gam o derɗirama juuɗo naga o derɗirama kanko o mawniraama ko o miniraama ko o ɓi bappa ma ko o ɓi kaw ma ko o ɓi yagorgo mere ha ɗo ɗo ɗum woni gam Allah ha ɗon man to wayi banni man ɗo ɗum ɗon nandi be ɓandu man kadi to memiya seɗɗani wara nanga pou majum ɗum waɗa bisar be garɗinaki woni accugo ɗoyɗi be huɓɓugo ɓandu man fu ɗum fu majum ha kolel go bo wari nangi ɓandu go fu nda ko wiyen herɗo man ɗo kadi ni dareten to memi derɗaɓe jullo nayo heɓa derɗawa men jullo he laardey kanko ɗon laara o ɓuranno yimɓe fuu sike amma hande larmole en holli en imanako men ɗo famɗi ɗo imanako men ɗo famɗi jiddan no fantima ɗo kam to imanako men famɗay kam to bo woodi ko memi derɗawa men julɓe be kala ɗum kam fuu nawo en enen bo tati e jeego e giɗɗo yaago siftorgo lartoyre magol kadi noon fota biɗatul iwa kaɓɓorgol ngol ngol derɗago woni gam Allah ɗo fi ngoni dow kala kaɓɓorgol ngol derɗirago fuu ha duniya ɗo sam ni o wiyata kan dow ɗume kadi dow kala man ɗo kam nder maji woodi ko limti ɗum woni fawga uwati nasab ɗum woni dowi ɗum dowake ɗum ɓuuri derɗirago ngol leñol wayne ɓi bappam wayne ɓi kawam wayne ɓi babam way ƴaɓɓake toon ɗum ƴaɓɓake tawi derɗirawo ma gam Allah kam ƴaɓɓake derɗirawo ma gam leñol mo koɗek ɓurantemo marwa to huuciya dina mo koɗek ɓurantemo yawde kay ko o woni ha Arabie Saoudi ko o woni ha lesdi ndiyeri to lattake gam dina kam ta mbiyamo gonduɗa ha ɗo kanko ɓurante oya man ɗo kay ɓe fuu maɓɓe man ɗo dardaɓe gam dina man ɗo giɗaɓe on bo cobraɓe maɓɓe man gam dina haqiqa wangi her nassi qur'anu be sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam gasi be fiji fi muhimmi al mahabbati ɓe ɓuri himmiɗinago yiide ndi lattine mahabbati ɗi imaniya yiide nende imanaku derɗum derɗago man sa woni herɗo man bo womo wasa tim e deƴƴitinirgo maɓɓe to woodi ko waɗi goɗɗo man bo ɗum deƴƴitingo man ɗo non womo wala tim e kelnotirki man herɗo man bo jotta kam min be maɗa an woni tanam a julɗo ba am mi hoole laɓɗum tan to mi yiɗima ɗo jiide man ɗon latto ha nder ɓernde toon gam ko waɗi nder ɗum wiyata be français bana fidélité ɓe wiyata ɗum wala ko sata ɗum sam kanjum kam ɗum ɗo jotini noon kadi o woni o wiya fayin woodi qissatul azima qissa feere ma pindiha o wi jaata ani nabi sallllahu alayhi wa sallam wari ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam uridu nam anna rajulan noni gorko feere zara ahon lahu o juurake derɗirawo gonan o fi qaratin her gallure ɓuura wonde feere fasadallahu lahu ala matrajihi malakan o ƴametamo banni man kadi o wi kay na noon fi way sike la gayra anni a babtuhu fillahi azza wa jalla kantanoni min mo giiɗa mbiɗo yiiɗimo gam Allah tedduɗo mawɗo gam Allah tan kuje ɗe limtuɗen intérêt ji ɗi kam pat ɗi ngala nder toon ko yartamo er mo yata gam Allah yartamo er mo yata en kulan wiigoyo ko waddi garɗo kam gam majumna ha o wari ha meɗen ɗo kam o heɓan ceede o heɓan ko o ñaama
o heɓan goɗɗo laamamona o heɓan deydey noon ha o ɓesdo kanko bo yehi wuro mangona to o yiɗi no ɗi fuu maji o andi gure ɗen ɗo yahata bote to o yiɗi ɗe fuu maji ɗo ha wuro ngon ngo ɗali ɗo ha maji toon ɗum goni kadi yiide mahabbati fillayi go kam nda hadisewol ngo go kam kanko on ma ta a yiɗi mbiyamo yo o wari warde o wari jangal ma sike o wari jangal ngal o wari ɗo mahabbati fillah nda be hadisewol ngol ɗo jangal ma ko ɗo holli en kadi ummoɗa ko ha koɗe ɗo bo jagarda wati wawi ɗo bo gam Allah andu a waɗi bana majum foti a waɗi bana majum ni amma en gi ko waɗi kanko bo o ɗaɓɓitayi lesɗe America o ɗaɓɓitayi ha Asie ɗo pat o ɗaɓɓitayi ko Afrique man bo har pays développé comme Afrique du Sud Nigeria Afrique du Nord o diwi o wari ha Cameroun bo ha extrême nord bo ha Maroa bo ha Kodek sike wodi ko ɗum sawi kanjum man ɗo ɗum mahabbati fillah waddimo ha ko wari kadi o wadi bo o finditini en dow yo ko wanimo kanko anda yillago ngam Allah ɓuuri yillago ngam entere to yillake ngam Allah kam sowi yillago ngam entere kanjum woni herɗo man ɗo enen bo natto ɗum hunde nen finditinan en nde jen gilloɗen luttutana meɗen kala e deydey fodde bawɗe meɗen kanko bawɗe ma ko jottinimo bana ni enen do fodde bawɗe men ɓuuray ummugo koɗe yaago sirata o jangilloɗa derɗa ha sirata o ta jaa gam entere ma ko gayeya laɓɓina ha ɓerde maɗa yehi gam Allah ɗo man ɗo kanjum man ɗum o wiyata ha ɗo man ɗo wiyata anna rajulun zaran ahan lahu fi qaratin uhra farsadallahu lahu ala matrajatihi malakan falamma ata alayhi faqala ayna turidu qala uridu ahli fi hadha alqarya ni a fami sike herɗon man bo je o wimo o wari noon o dilila ha holle en kadi ko hollatama kam o wi halla nde o limtanima ha ɗo man ɗo ko limtataman en jangguinoɗuma ha ɓawa man ɗo o wi fa inni rasulullah malaikajo go taka ha présenta hoore mum ha goɗɗo janɗo ha yillotere ɗum go o wiyatamo inni noni min mo giɗa ɗo rasulullah mi nelaɗo Allah na mi wartokum mi nelaɗo Allah ha giɗami ɗo e ɗum ɗume ha je kadi bi anna Allah gaɗa habbaka kama ababtuhu fihi ni woni maksudu ko sawa nder ko sawa o wi bi anna Allah noni Allah gaɗa habbaka haqiqa o yiɗima bana giɗɗa derɗa on mo giɗilaɗo ngam Allah man ɗo ɗo malaikajo go wimo e paamen kallugol be bongol fuu to en nani ko waɗi wayne to ɓe janganen qissa heferɓe enen bo to en jattake koɓe kewi ɗo heɓa en bako heeɓiɓe yo nden man bo en keɓi de ko keɓɗen en paami yo ɓe wargo men ha ɗo en paami ko waddimo ngam Allah o yillake en ngam Allah daroɗen ha ɗo guetten mo e kanko bo ɗume o wiyata kam oɗo wiye koɗo ko waɗi sirri koɗo har ngolen minti ɗiɗi ko woni koɗo bo koɗo to o wari hama o nasti saare ma tap o nastida be barka o wara o tawa an ka wala ko marɗa sey ndiyam cokam dokkama ndiyam o tedduɗo bo sey o yino ñamdi ƴaggino noyna an kam ndiyam marɗa Allah wiyatama koni dokkuɗama ndiyam o nastida be risque mako kadi jiɗɗen wiigo to ha a wurtoɗo wurti dow be zunubaji meɗen enen ɓe o tawi Allah yaafo en dalila wargo mako yillo en her mako ɗo man to goɗɗo yillake ma Allah yaafete ngam mako kanko giliɗo ma an jaɓɓiɗo ma saare mako kam amma gantanoni ta gaɗama hunde woore koɗo to wari hama ta jaggumo ta jab hunugo mo ko ɗume ko ndiyam heedi ɓawa ma ko to wodanima bawɗe tartani ko a ndiyam dokkamo ndiyam ta wimo hoccu ndiyam ɗon ha ɓawa ma to heɓante kam wimo hoccu godda ndiyam goni mbiyamo nda ndiyam ɗo woni enen do ha keɓen maksudu man ɗo teddinen koɗo meɗen annabi sallallah sallam wi do'a koɗo lortatake enen bo wala hunde nde ɓe mbiyata wala hunde ni ɓurata kuje ɗiɗi ne husnu zanni billah wala ko ɓurata tollata kuje ɗiɗi bo suu zanni billah wa suu zanni binnas wo'ingo gikke ha Allah be wo'ingo gikke ha yimɓe be hallingo gikke ha yimɓe goɗɗo waɗa hunde noon mbiya ɗo no hallide fakkat noon o waari ko waari kay wo'inan mo gikke ta wo'inani mo gikke no Allah ni annabi sallallahu alaihi wasallam moƴƴinen gikke meɗen mbiyen do'a koɗo jaba ɗum wala ko sottinta en dow do'a koɗo jaba ɗum toroɗen wannen do'a haajeji men go kumta ɗo woni ƴamde meɗen en ƴamni be wargo maako yo Allah windi en bo
المتعبين في الله أزلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله الله لو هنا نبي هالو دي الله يجي تربي نعم الله جدي ما بنعم الله يجي نعم الله ها الله جايين هالو دي مورم يندر أودي ولا سيد أودي الله ني ندارو هالو بباودي الله كبايتي من إنكوي كم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المنافقين. ربنا لا تؤاخذنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولجماعة المسلمين اللهم اغفر لنا ولجماعة الحاضرين. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة والنصرة العاجلة. تقبل منا بحرمة الفاتحة.